Mamadou mawna mi hattimama de min tane ma e wuro mbayrondiren ko foti ndani e walla mi hattimama de caɗele wuro ngo tan kono wona haydara caɗele aduna de jaadi koye muñal neɗɗo woni mawɗo woni joom galle muñal caɗele aduna fof no fotiri kadi wona kala ko heptima e muusiki fawa ɗum bani adama ala ko neɗɗo wawan neɗɗo haydara fof ko Allah gaynata ha jofte debbo mo ndesɗa duuɓi aɗa andi kam mo gonduɗa duuɓi wiyetake muñananima seydi de Kumba Allah jarama wonka anda hen sa sabu Mamoudou oɗo ɗumin dewdi ɗo eko muñanmomi ko mi sikkuno wona kanko waɗata kam ni yiddam e makko tagi calimi konngol jignaɗo ndewmi yiddam e yidde makko ha banni ko ha ko ari hen mi yejjitani kadi ko bannoɗa ko sabu nde kuriɗa toon wonde dokɗa immiɗa toon garɗa tawɗami ɗo ko an yiilimi ha yiitimi ɗum wona jejji mi yejjitani ɗum mbadduɗami e kawma ha waɗi dewgal hakkude meɗen kono oto yejjin noon hanki ko min tan e maha gonno hande ɓesgu naati to mbiyanɗen goo ɗiɗi tan min e ma joni wonti tati nayyi e ɓesgu men so tawi noon a dañani e ɓesgu ma ko jiɗɗa ko tooke ɗe duttitto koye yumum kono wona kay yejjidde ko bannoɗa ko o walla ubbude nema mo bannoɗa o anno ala hen fof ko majji ala hen kadi ko suuɗa ala hen kadi ko usta mataw ko ɓesgu ngu tan no woyani an a majjani no yarano ni majjani kono noon hunde fof ko jiiɗa ko hoddiroji Allah mataw so tawi eɗen ñaago Allah ñaagoden Allah yo Allah fewnu ɓesgu o tan kono ala hen kam ko diwte andede deyir min de no wayi waade fof mi yiɗa yirude man iya jarani koɗon kebbina ɓerde moɗon inchallah ko ma Allah itta ɗum ha laaɓa cer so Allahu lamɗo jaggi dunia koko bari dunia ko lajir jire deke non nange boro